wara ko pour ka sa jaltina rek min wona mbalit min reftu ko min reftu koye ndewnoɗa ko min wona mbalit ɗum haala kake joni gasa reftu koye ndewnoɗa ko wona mbalit rewtu en tan reftu ko sa reftin joni wonma dem min hare joni gorko wonma dem hare gorko mbimi hay gorko no ɗum gobbe ala faw ɗum eyyi mi fawa ɗum faw meren gobbe gorko haade moƴƴide ma joga jogoram ɗum ɗo sa wi kam pi mi fim faw ɗo wuttamte tan mi oto wuttoma ha même temps ko joni ko wuttam en même temps wutte o gasi ay am jojin waɗen gobbe jojin waɗen gobbe tappeda ɗum jojin wallahi wona gonga me wuto jojin asiyo me wuto o wutti kam har min o a ƴeewa bandiyagal joni faw so ar tawɗo ar ana hanga gasa ar bébé mi faami mi salaki dewgal ngal dewgal ko sunna e farilla kadi ko noon tigi foti waade hakkunde babagal wawa welde kadi welta yasin ko min zeranno ɗum yasin ko min zeranno yasin ko min zerannomo andi kadi baba Ablaye kadi no anni haala maka kay jalnide jalnaki mawɓe ay nde min goni suhaɓe foye amen galle amen yasin yaltata min zeratamo hay feeɗo mo fiye jamma ñalamo yasin sa uditi ɓernde makko tawata ko Ablaye Fall woni keeɗo i joni on jaɓoɗa ha baba galle nawo e on saaha baba mum fam doole ligguey mum forani bamum baba galle en profite ɓe nayimo kono min kay yasin ala tomi turdani beddaji hay soireji hamin jaata an kay wadde mi faami ko ɗum woni carele ɗum woni haala ka ande kadi ɓaade ka cuhlel garguel jamanu aɗa yonta kadi aɗa hande sunna sa tawi a wi kam yomi wani mi wadi fum ko kalɗa fum jaɓat nde tawno aɗa leeri min kay ko ya wallam tan dewgal ngal waɗi ɗum ala saɗen so Allah kadi ya wallam tan dewgal ngal waɗi ala saɗen kanta baba galle noon kam sa jaɓaninomi ɗum kam yewti baba galle hanti resi yasin kam gasi accu kano oto jagge kanan nene ala ɓendirta noon par ce que yasin accir noon ko Ablaye Fall tan toon Ablaye Fall ɓolo tan wone ɓernde makko te yasin wala galle baba gila koye cukalel min woni premier amour makko on yiɗi ɗum ɓuri mi doole accir noon ɗum ɓuri mi doole mi weltima baba Ablaye a jarama ɗum tan noddirɗo ma joni wadde janggo so Allah jaaɓi ma en kawroy toon wallam tan jeehen sen jeehi galle makko noon ko wi foof wise ndiyam ɓuɓɗam kala kalɗam jaaɓi ko wi foof an won tan monsieur d' accord ƴettu drapeau blanc tan nawra kala ko baba galle wawi haalde wat drapeau blanc balla kam tan ballira kam ala meɗe ngal dewgal ne yawta ɗum tan ñagui hom min ñagui mbaɗon mbaɗa ni ñagui hom min woni panayis nomi faami ala probléme e jarama inchallah jarama wallahi guel darguel o min nimi suusa o la tangaɗo ma omo noon yaaha tangaɗo mo wona ko banda omo noon yaaha bandam kay ko band ay wal koni probléme o ko woni ko wara wino ko battari warani amara tinan ko keyo ko ɗum jinmi andude kay ko woni o wino ko battari warani ƴewju ala ƴew ala ɗum rewdani e makko yero sellani yero ko kangaɗo 1000% ko an ñawi an piɗo yero sellani ƴew no yetti mbimmo no yaltu galle ɗe mi sikano sa ɗum koye gajo to woni mbimmo yaltu galle woyi kam oñan mi tottima rendez vous joɗimi ɗon ha futuro mi yiyanami ka doglo est ce que aɗa duwi mawɗo joguiɗo gal jaltimi to naɗmi nder daltimi sawru aɗani ko ke kawam wiyami dattin botta ndi balɗe 4 mi wasa nokkandeɓe ɓe mbi koɓe jalta galle o kankoye buuɓe maro koɓe yirliɓe haaɓe tampi ɓe ngala soɓe goni ɗum woni o artani ga bottade ko wawi wonde foof de tewi wat feere mbaɗa feere
ane kawmon ƴeewon no mbaɗɗon ha yoro kam oppo arde gallam hande so wonano ko haalte ko sawru o heloyi to nder uddu baali cukur no addoyi toon sawru so heli sawru kela sawru yeraɗa ndi ko ɗakkiti yero sella ana woppada o waɗɗo yillo bongo haw tampa so tampitama so ari mboɗani mi tottatama an kadi a tottatama min momin jaggodiri ɗo a wallahi min e maɓɓe min seeɗa mi warama so ka wawi kaya an e yero e ko woni ko kangaɗo ay noon an heɗomi haalanma aɗani yero no waywade fof jiija mam yero ko bandam an mo tawmaɗo aɗa wadda yero ko an felat saabu yero sellani buubel ɓuuri ɗakkitade soɓe ngari wiɓe e tan jaaha natoya eyyi kangaɗo noon kam so tawi nder galle ma yiɗma turkinde walla yiɗma bonande ko ma ande kadi mbaɗa riposte kollani ka gonga gongel ngel he heɗomi haalanma an parantaw ko mbiɗomi yero ko kangaɗo wona aɗan kam yero so wari mamaɗo malo wari ɗo goɗɗo aɗan jomum perdi mbimam ko ɗakkitiɗo o sellani kangaɗo ko wadde muɗum an ka gorko moɗo keli joni no weeɓi noddu kawma hono ɓe ɓe ganduɗa ko kangaɓe kewɓe doole yoɓe jaa e sernaɓe jagganamo juɗɗe an kam koto memani ala o memani kam mais no jirguide makko e men juuɗe no laaɓani won ay min komi gorko mbiɗa andi min kam Allah nogam rokki ko min so hawri hande janggo e jaam ko wayna Karbala en ɓen on so jaggima oɗo fayida makko ɗum ko wayno leggel omo wawi warde jommum an aɗa warñide ala ko mbaɗɗuɗa yero noddu kawma yo wat feere non min mbaddi ɗo e damal ɗo kirti mo gasta noddu kawma nawmo e sernaɓe mi nan mam noddu ye wondi ko hewde doole noon ko anani warti anani kam mo yirɗor haw ma fof dañi retouré mboɗo mi ko tagi nata a yaltani ala yero ko tagi ma nata e yaltani samba tekki ko tagi ma nata e yaltani joni notomi oppiɗame ala an mi jaabimama jarani kada fewno lawol pour natoyde nder goo soɓe mbi ho tan nata nder mbiya yeldata elle a wona gorko ana an woni joom galle walla o woni joom galle o nder leggal ha wona ka gorko gorko mi wimo yo ar gobbe o ko saliɗo o naati nder o addi an mbawɗa wiide ko teldo en mala kocca leggal dara wallahi nde garum nde mimom yo ar gobbe min mbaɗa hare gorko min mbasi wadde hare debbo saabu hare debbo o dañata sawru en paɗe en an ko joguiɗa hawo woni mboɗo kasa guel jojjil leggal ngal gara mbaɗen gobbe mine ma yero min mi habdata debbo ala min ko gorko kanko wawa o jooɗima an jojjin gara mbaɗen gobbe min ana ala waare min habdanmi koye joom waare joguiɗo waare fof yo ar joguiɗo waare fof ten hooli waare mum yo mum yero jojjin leggal ngal gara min wona kanko cohlumi an cohlumi ngar mbimom to Dieynaba woni élégance de ngarmi koye élégance ngarmi oppum ko yiɗi wadde kala ko miijoɗa mi miiji ko ɓuri ɗum Allah no seedi kala ko miijoɗa mi miiji ko ɓuri ɗum sa addi jam kala ko miijoɗa moɗo miiji ko ɓuri sa ɗum addi jamma tawɗo min mi ala jam ala yam ko bone an wona wona min cohluɗa bone wona yam ko wondima hen halko kalta ko jalta galle mi yaltani galle o ko baɗam woni ɗo a wawa yaltudemi galle o ko bandam sa andino oto res bandam jamma kala ko leloɗa leeso an e bandam mbiyami yero aɗa wawno resdemi kanko foof to holi on ano min mi nobanima min mi bardani e ma an mi bardani e ma an halko kal jalta galle mamoɗo haala somi yaltani an waari gorko wona waare sinno gorko ko waare ndamdi dañata waare won hen worɓe ko ndamdi ko gorko ndamdi ko a wiyani mbeewa mo yew ndamdi worɓe ndamdi min mi maayi yero ko kawam wi ko wi kon dartinɓe boolo an yero mi namdoma yero aɗa hersa ko woni aɗa hersa aɗa andi gacce an a wiyano an e buubel on jalti galle o an mbimi ɗum wala ko kawam mbimi ɗum an kam yam haali ɗo ka wi hotomi nokkan moɗon balɗe nayyi nanda balɗe yewit besango barki rasulullahi yewit besango wallahi Allah ne seedi comme pio yewit besango battomi ɗo so taw mi gundotama ara wayno jeeyaɗo alkayda Sine Saloum mi anda Saloum mi anda ka Komoriye mi anda ka Indesiliye wayno piiɗa o ceinture baɗo no takkol botaram yo ar koye mboɗo mooli Allah botaram yo ar yero ɗo min wiidam so rokkani min momi rokka haalis min kebdiɗo on ko kakam haalis min mbo defanma an
ko ka waɗano arrangement ara ɗo adda haalis mi defano moɗon ñam an mbiɗa onon mbawani koye moɗon jaaɗon hedde piwhaji mala hen ko ndefu wondan ma hen min haali anen min haali si janggo yomi tawdo bottaram yero ñande defan mami ñamɗa maya kalima ko ñaata ana wawa sanctade e yama mi sanctakima ko joom suurum kallata an ya oppiɗ amen an kan way anumanima mi alomo kam wiye janggo yomi tawɗo bottaram an kaale mi dañi ko kalantumami nomin jiirata nde yero mbimama reɓata walla ko jiɗɗa yummande ñande fof nde waare tawa hande de a haɓerani a faami no mbirma waare noon woni joom galle makko nde waare jo woni joom galle makko an ko balluɗo o so wallanima hay goto yiidatama majji hay goto yiidatama ane buubel ko walluma komin ganda ko buubel ko walluma ka sigilo ka sigilo eya wiyan han joni somi yalan noon de ñawɗo muusi yaltu galle wiyan han kon jiiɗuɗe yaltu galle de en oppuma dar toon tan bo witi kam jedduɗo tawa kam bon mboɗo sohluno ma pour yewtere min e ma ko jewtuɗen hanki ko yewtere min de kam ɗo gommi ɗo mi ala temps mi ala temps ɗo gommi ɗo kadi yero ni han kadi kay ala ko cohlata wona onon ndi kon jeeyi kon yahoɓe ɗum kay ala haala han kadi min mboɗo sohluma pour jewten yewtere jarani yero wona neɗɗo joni jamanu oɗo tolni ɗo kala so neɗɗo hollimo geenol tan hollu ɗum geenol noɓe mbi wona gassa mi anda gacca joni ko noon neɗɗo hollimo geenol tan hollu ɗum geenol ɗum sirde woto jogui ma haaju mbimi haaju hollum joɗɗen jewta ala joɗade kam mi ala ta jonde goy ha bayninoɗa yeehi a wi to ɓuuri ɗo an jogui arsugo ma yaade arsugo ma yaade arsugo mon fof yaade arsugo ma an buubel arsugo mon jaade hen min goppitami ɗo e arsugam haala bon min bon saɗa wawa joɗade mi haalanma asti o eyi yo yaw kadi hay ɗum so leeli mi yahat so leeli tan komi jaa yo yaw eyi haal asti o mo jinmi mami haalande o woni ko mbinumami hanki ko eyi komin jaltoɓe galle ma min jeeɓoya tomin goni to eyi mi yewtide yeeya ga o wi kam galle maɓe no faaɗi jewtidmi aussi e ceerno Guis mi yewtidi aussi kadi e Idi Sall to an ka jaaɗo goppuɗa taw buubel gartuɗa walla gonduɗa ka suwa yaade taw guila mbayinoɗa komi nodduɓe téléphone Abou Sy luuɓi kam téléphone makko wadda yahan taw Abou Sakke ɓe noddi kam luuɓi kam téléphone kalɗum e mabɓe ɓe mbi ɓe ngala place ɓe mbi place uji galle ɗi koɗi kewɗi kadi ñaam hoto ñalluɗa hoto ñalluɗa a yahan taw wadde a yaltani wuuro ngo kam guila mbayinoɗa waɗaɓe ɗo o min jalti hen dal ɗum jinnomi wiide pour par ce que min pini min jeewoyi mburu ɓe mbi mburu o dartinama o babiraɗo ceddo o séréer o séréer ko ala séréer ala hoɗe yero ko an wayni kadi mi andinma ay nokkantunoɗome o baɗam mi itti haalaɗmi yo dartin ala o wi ko alhamdoulillahi mbimomi a wonta defal ƴero e buuɓe ala ya wi ka mi dartini ala wawa wonde voilà barki rasulullah ɗum bolaran ɗo han wonan wayni an wi kon yahoɓe hankkadi on kaaɓiɗo ɗo eyyi wimi somin mi jeehi dartini boolo mi mi dartini yeehi définitif hay joom mburo mi mi dartini wiyani min jeehi définitif mbimi ko somin fini amin jiiɗi yaade min jaltu wuuro ngo min mbaɗoya
ala jillu seeɗa eyi jillu seeɗa ngandumi noon somi yaade buubel mi leptat kam haalnanoma wala meccal kadi nene garɗa ɗo mbiɗa kon yahoɓe an e buubel ala komi haalani mbimam buubel jogori ko ɓiloyde ma e ladde gañoyma e ladde gaña ɗum e ladde eyyi ɗum miiji caliɗa ala ɗum a sali ala mi sali a ya wona en mbayno mi salaki ma wona mbiɗa ko hoto jiidire e aduna an kay hankkadi jiidiral min mi haalnima oto onono ko yara an ka yara allah no seeri mi siftoraka to mbimami otomin jindiri e adduna mbimami ko kaw amin yiiɗi yaltude wuuro ngo mi ñalla yaha galle aliou guisse en wiye mi yaha galle moussa diallo en galle mayram si en mawɓe fof ne keeɗi ndewɗa e bedde aɗa wiya allah wawi mi wasa tawtude ɗo kaw mi yiiɗa yiidemo hol penandomi do en hol penandomi do en yara joni mi ala ta woppami a jarama caggal ka baynoɗo ya wokkam nda jungo ne ala gonmi koye yaade mi joftata ni hande mi joftaki komi jaaɗo e haalde Dieynaba Bottari ala on kay hankkadi min ciifi karne pour Dieynaba wel min ciifi karne gasi o kam mi wi ɗum hankkadi gasi kadi mi hoore mum wi ko foftima malama par ce que natti hattanani probléme buubel ñande fof buubel ko garɗo mum yaɓɓa bagage uji mum ala fof ko watta ɗum joni kay laawol nan yero so aɗa jogui ɗo jaaɗa ala ɗo jaaɗa ñolɗo min gonmi koye yaade noon min mi ala darde gonmi koye yaade haalnam saɗa jogui haaji goɗɗo ko wona ɗum komin hayti yaade hayri yaade ala probléme wuuro nanɗo ɗo kadi nani sa alam saɗa wawi wonde suudu ɓolum wonɗon kono maaro kam mburu na ɗo nder ɗa ane buubel ɗo ala fof kedduɗon oɗon ɗumini maaro mburu taw ko an nenam jiiri yummo e baba de aɗa wawi ñamde goppa alde makko jaɓi wal wi kay ko taare ken yanoɓe kay yen continue yaade tan haalni moom wimo min teski asio o somin jeehi moussa min ngala komin ñaami min ngala tomin fayi e tout o wi kam taare ko haalanmomi haala mburu o wi mburu o dartini hay maaro ko o dartini an yaawi haalde an aɗa yaawi torop sa witti kam noon wara bamma an yaawi haalde wona an wi kam yomin yaltu galle o yomin yaltu wuro ngo yen dartin ko ñamata hen ko e tout ça la sen fini jalten wuro ngo e min sami addi science am mi tottimama a wara sese wona ɗum tahi mbimami hakkille ma o ko waɗi guese jamala mi addi science am ko pour mbatta hen science ma mbaɗa science goɗɗo après puɗɗa fawde kono mi haalanma tan jaaha kalanama ko an bonni an bonni gara plan o an bonni non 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 ne me le pisse pas ne me le pisse pas non ne me le pisse pas mbimami kalis o yettima wona nani e téléphone oɗo yaya ga yaya ko gujjo mbiya ni téléphone makko jaga tiro yaya ga ko gujjo ogo ha ogo hawri yaya ga ko ɓuuri wonde dow gujjo mo joni mbimami kalis oɗon yen mbaɗ bangue yafa fami tikkenen kawen noon jalten galle jarani kara mbaɗen kaccari men bangue mais a forani yawde ko woni an yaawi demgal ma ngal ene ɓoodi elle laalo ɗemgal waɗat leydi seeɗa herƴa leela kono an ɗemgal ma elle laalo aɗa yaawi an waɗi fof min kaldu mbiya kam ya wimo ken yaltoɓe galle o mbimomi ken yaltoɓe galle o gonta ñamde do eno o wi let o wino kam yor oto rew buubel kanko wi kam yo otomi rewma mbimi ala min kala ko debbam yiiɗi ko ɗum jinmi ndax an ko kalɗa do eno ko fof ko bone Goggo Yacine woni o tawama mi salminimo o jabaki kam ay min deɗo balɗe fof somi salminimo jabtako konkoye kaw fof joni noon
jon noon duttidene bool men bolo wiyo dartini bol mi anduttidene bol men bool hoya bol Jeynabo wiyo wi Jeynabo joni yo o baari par ce que minen komin yahoɓe gila kaw ɓammi wadde noon ko joni o waɗi bone mburu o ni mbiɗa wawi munde mburu o ni subaka lawo kono a hasitaka a wattaka kadi ɗum fof ko an waɗi ka debbo a wawa defde a wawa wallam fof ko an waɗi aɗa woni debbo a wawa defde a wawa so yimɓe haali tan ñaltinana kam o telene mbaɗo no tere basket nda ɗum ɗo nda wayi nda fof ko an addi tere nde terti fof ko an tirini kam ɗum aɗa no mbatten jetten bagasuji men woppinoma haala bagasuji woppinoma haala mi woppi hatanam ɗo haala woppi hatanam ɗo haala ganden oɗo noddi kam e téléphone yaya gaako walla mi haalnamo oto suuɗa fof ko an fawyimi ɗum fof kala nder dañmi deset tan ko an waɗi kam deset suuɗ wonde ham kadi hande jogi hedde seeɗa noon ala ko wawa wonɗa ko yaade mbiɗa fof kalde an walla tampi holɓen i annene yeroy buuɓe horoɓe ngoni i eɓen ɗo aɗa yiyam haalde kam kamɓe kam saɗa haali joni a lemoto ha lemlemna ha paran puɗɗa haalde ɓe ñallata ko lemlemtuɗe e nder galle he woppu ha ɗo e yontere ni ne moƴƴe maɓɓe par ce que ko hangaɓe ɓe ganduɗa wiyoɓe no funta ƴaƴɓe ko hangaɓe ma ko mbawɗa hen ko fawre Allah men kay kono ni caggal kay en nanggui nde ɗo feere ene wawi réglude ɓe heɓe usta tension seeɗa ɓe usti tension de wat feere jene mo watta abdandeɓe bottare nde